musidɗo tedduɗo sa debbo sa gorko mi salminima calminaɗi pulfuli kala to gonɗa kisal gueno e yajene mon yo wonema wona e dendagal wondiɓe maɗa en jetti lamɗo subhanahu wa taala tedduɗo towɗo lamɗo jiɗo waɗa baɗo wallato mo ala ko wuɗɗi wirni ɗum mo ala ko ɓatti suuɗi ɗum gonɗo e nokku foof ɓattitaniɗo dendagal jaɓɗo jamiroje makko goɗɗuɗo goɗɗitiɗo dendagal on cariɗo jamiroje makko sikki ala eɗen kewi wiide wona dañal woni maɗu wona basal woni kiite bandiraɓe tedduɓe mi salmini on ko adi foof yewtitta e mon ko musidɗo mon almudo mon baji Mamadou Ba mo kahil Samba Ndungu legal miidi jooɗo ñoro laamigo julɓe mo Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall heewi wiide Nourul Islam woni annore l'islam bandiraɓe tedduɓe jewtere men walla yewtere men ñalande hande nde mbiɗen min mi yaafinoma gila mboɗo famdi mi yaafinoma gila mboɗo famdi sabu mboɗo tesko baba wino kam jiɗɗo yaafede yaafoto o fawti hen faam noon wona daneje fof wonde jidduma ɗum woni ñiiƴe wona jalanowo fof yidma won jalanowoma tawi ɓerde mum walla tawi ɓerde muɗum ene heewi dak ko wiyete ko wonde kette ƴiƴƴam ɓaleje biide kurum kono nanmi ɗum nde pammi aduna ko kumpa te ko ñiɓɓo mo famatako kono jami ha jangumi ɗemgal men pulara walla fulfulde pammi ɓi nagge bangue fettat woɓɓe ɓi mbiyede ala nge hawat ko wawi hen wonde foof bandiraɓe tedduɓe artat kono ɓi wandu wawata foccade abada nge wawata foccade ina laaɓi ɓi mbabba so sikani ne hanat sikki ala ɗum bandiraɓe tedduɓe ɗum firti ko jikku jibrinaɗo felore ittata ɗum enen fof paamen jikku jibrinaɗo felore ittata ɗum fof nde hoɗi kam nde ɓoymi miijade paammi daka yaafade gaño mum ustata kam haydara daka yaafade gaño wona jafrete ustatama hay hunde so tawi ɓeydani mo ustatama sabu so paɗe ɓeydani darne ɗen ustata ɗum ko nden jaafimi kala gañam gila mboɗo famdi gila hay hunde mi wonani gila hay hunde mi waɓani sabu wonko mahi e nder gandam wonto jimmi yaade te wonko jimmi gollade wadde mi eto e yaafade gañam e kala sa gila mboɗo famdi kono an bandam ko ndentinan mami tan ko wiidoma tan wonde ko rento hande yimɓe ene mabɓe somotoɓe peeje julotoɓe penale jomen guite ɓiraɗam ɓerɗe tooke ene heewi e mabɓe hande eɓe garda e maɗa e kala saaha eɓe garda e maɗa e kala mbaadi eɓe garda e maɗa e kala sifa kono sa mesdima maɓe ciiɓo ƴiƴam maɗa tawa tiɗani ɗum addani kam widema ya wattu haqqille ya yaaru jam e kala hunde nde gandanɗa hoore maɗa aɗa wiya walla aɗa waɗa teŋte e maɗa an gorko pullo walla an debbo pullo rento aduna daranaki goto kala ko goto e meɗen wawi wadde jarlodiren e mum jafodiren e muɗum jafodiren hakkude men beele jomiraɗo ne yaafo en tawdi woni enen ken ɓiɓɓe diiniyankoɓe mo jame kisel addi o ko on woni mo gonɗini muɗum waɗi ɗum poti yafodirde e kala sa ganden neɗɗo foof e jikku mum neɗɗo foof e mbaadi mum jikku jibdinaɗo mi wino on naane felore ittata ɗum kono an kala to mbawɗa wonde eto yaafade gaño ma ko ballo ma sabu ko wiyata ko e ko waɗata ko e no yiɗi gollorade ni jomiraɗo subhanahu wa taala teddutoɗo mo kolluɗa o jaɓata hono ɗen gueɗe
kono wonko ɓeydatuma kono kadi wonko ustatuma waddi rento gañoma kono ñaago jomiraɗo dañƴe gaño e kala sa'a kono ñaago jomiraɗo wata gaño dañ sago muɗum e maɗa e kala sa'a ni tan foti sabu haalaɓe ko nafata e pulaar mbi mo añaka naftata jaɓa añede kono wata jaɓ mukko hutede e nder leñol ma wata jaɓ mukko hutede e nder enɗam ma wata jaɓ mukko hutede e nder diina ma sabu mo añaka naftata kono kutaɗo noon hay hunde nde bandiraɓe tiddiɓe o kam firtata giɗo sa debbo sa gorko ɗum ko neldal ma ngam niklira haqqille ma woda ko naftuma e nder gurdam ma ko musidɗo ma Djiby Ba jarama ha wawtu ngo wongo so jomiraɗo newni on jarama.